Kasindinɗo e téléphone kantiɗo mo heewa kaalisi fuu yetto to Kola Jara. Kola Jara jeeyowo téléphoneji dabanani Bamako bannge Kolomba Da. Si qualité ŋaji téléphoneji goduɗi hannde ɗi fuu ne keɓe to makko. Téléphoneji si marque ŋaji ɗi fuu ana toon, Samsung, Tecno, iPhone, fa yettade qualité ŋaji goɗɗi kesi goduɗi hannde ɗi fuu ana toon. Téléphoneji Kola Jara ɗi Dubai direct fa Bamako. So a yehi to makko to, a yawata fey kanko Kola Jara. Kola Jara e miraɓe muɗum no mbiru enani dabanani bannge Kolomba Da, numéro bitigi makko, numéro 8, ɗum woni bitigi o. Kanko Kola Jara, numéro téléphone 76 77 16 44 na 79 14 18 52. Sa soodi téléphone, ana écran muɗum ana signa, na téléphone sa naati e connexion, ana wula taw wona to Kola Jara coɗɗa. Sa soodi to Kola Jara, téléphone maɗa wulata, écran muɗum signata. Sinu yettade to Kola Jara. Se tawi seeɗa seeɗa coodirta na coodowo doƴƴere, ɗum woni engrais e détail. Fuu Kola Jara ana yeeya. Kasindinɗo e téléphoneji kala goduɗi hannde ɗi fuu sa yettike Kola Jara a nimsata. Dubai direct fa Bamako. Kola Jara ittani en dukkuru téléphone. Assalamu aleykum, bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV, onon e jam, bisimilla moɗon. En ngari e yewtere meɗen Bolongal Suudu Baba. E no mbiruɗen ni, yewtere meɗen Bolongal Suudu Baba e ley suudu meɗen télé Pinal TV, eɗen nodda ɗo yimɓe meɗen dunke en faamu, woni hono ko noddeten e yewtere meɗen nde, ko ɓurɗen haalde e dow muɗum ndu fuu yo alhaali leñol meɗen ngol, banngal leydi meɗen, neɗɗaaku meɗen, jande meɗen e diina meɗen e alhaaliji meɗen ɗi fa yettade golleji meɗen fuu eɗen kaala ɗum e ley yewtere meɗen Bolongal Suudu Baba. E ɗe majjum, bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV, hannde en noddi sakiraaɓe meɗen ɗiɗon tedduɓe e meɗen, dunke en du leñol ngol sanne, dariɓe, daraniɓe ngol ɗo leñol sanne sanne, woni hono ɓe nodduɗen hannde. Bannge a ñaama o, Ousmane Samba Sare. Maabo Tabital Pulaaku, na Maabo Pulaaku. Hay gasi. Bon, so Tabital kanko Pulaaku wiyama tan, Ousmane Samba Sare woni hono mo nodduɗen na, e Maabo Pulaaku woni mo nodduɗen na hannde. Aya, kañum e Salifou Abdoulaye Sankare, kañum du yo inde annde noon hannde e leñol ngol. Mobo meɗen noon, aywa, mi annda jokka Allah durso makko ngo an heddina heddaki. Si wonno o laatike journaliste, aywa, o dokka o kabaruji, oɗon nana mo, kala ɗo gonɗon na fuu, wala dulluɗo mo hannde. Kanko yetti bannge an nanoɗo. Hay kamɓe ɗiɗon woni hene ɓe nodduɗen na hannde e ley yewtere meɗen Bolongal Suudu Baba. Ɗum ne en cilminanɓe fande meɗen nadde e toɓɓere nde kanɗen na haalde muɗum nde. Ousmane Samba Sare, salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Bisimilla maɗa e Pinal TV. Mi weltanike ma. Amma bo Tabital Pulaaku na ma Pulaaku? Ɗum woni ko mi wiyama Tabital Pulaaku. Won yimɓe ɓe paamay ko woni koro Tabital Pulaaku. Jaati. Tabital Pulaaku ana wayi hono sa wi Mali ni. Eyyo. Ɓi Mali fof ana ley Mali. Penana gonga. Gonga. Hay so dawi so yalti ana ley Mali. Hay Tabital Pulaaku ɗum noon wayi. Pullo fuu ɗo woni e aduna o. Fulɓe fuu woni on. Pullo fuu ɗo woni e aduna o ana ley Tabital Pulaaku. Sikke fuu wallahi. Ayyo. A Maabo Pulaaku. Maabo Pulaaku fof sabi Maabo Tabital Pulaaku. No wori. Famminike sanne. Salif Abdoulaye Sankare. Aywa. Bisimilla ma e Pinal TV. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mi weltiki e warde tawde ɗo e moɗon. An Boori Diallo, aywa, e ley golleji maɗa, e tinnare maɗa, e kanko Ousmane Samba Sare, honno mo wiiri ni, mo Maabo Pulaaku fuu, mo Maabo Mali e caggal muɗum fuu jaati, eɗen mbawi ɓeydude hen. Wona Tabital Pulaaku tan, walla du so en mbi Tabital Pulaaku, Tabital Pulaaku yo windere no aduna o fuu wayi hen. Nden ne mi yetti du taweteɗo an heeɗi en fuu du, mi weltike e tawede an ɗo, hande woni hono go'o oɗo alhaali. Mi weltike hen sanne. Bisimilla moɗon e nde ɗo yewtere, e yewtere meɗen nde ɗo yewtere noon Bolongal Suudu Baba woni hono ko kolluɗen. Bandiraɓe tedduɓe ƴeewo Pinal TV, ko kalete e muɗum hande ko, ko saabi nodduɗen ɓeɗo sakiraɓe meɗen ɗiɗon. Ono andi Maabo, kañum ka yo dunke leñol ngol sanne illa wona hande. Maabo fuu mo jiiɗa tawan yo neɗɗo noon kawrinowo leñol, anduɗo ko woni e leñol ngol, ellaji muɗum, kañum e ko moƴƴi e leñol, ko boni e leñol fuu, wala ko Maabo dulli. Hay Maabo ne kañum jaati woni hono mesalal ngal garaji ngoni e muɗum, ño'o no hakkunde yimɓe. Aya ɗum ɗon noddirɗen naɓe hande, aɗa andi e ko ƴeeweten e haalde muɗum hande fuu ɗum woni banngal kawral meɗen Pulaaku. Est-ce que eɗen kawri? Ayya, eɗen kawri, eɗen nanngodiri. Ɗo woni hono ko tewteten e muɗum hannde. Salif Abdoulaye Sankare du yo neɗɗo noon dunke leñol ngol sanne. Aɗa anndi e taalibo. Taalibo wala fuu ko dulli e yimɓe. No anndiri dame galle, damgal galle. Ngenndi no waalori fuu a tawan taalibo o fay taxi man ni fota taalibo ka anndude damgal galle yimɓe. Ay, noon, kono noon ɗum o anndiri yimɓe ɓe ɗo sanne sanne. Ay, ɗum ne sikke wala ɗum saabi so nodduɗen ɓe hannde. Eɗen kaala e dow kawral pulaaku. Yimɓe heewɓe ana mbiya yalla pulaaku en kawra, en nanngondira. Est-ce que ɗum goonga? Ɗum kaalten e muɗum. E jooni en ndokkan lannugal ngal, en pewtinan ɗum Ousmane Samba Sere, maabo meɗen, maabo pulaaku adunaaru ndu fuu, Ousmane Samba Sere. E, mi weltiki sanne Boori Diallo taweede ɗo Pinal TV hannde. E, mi weltaniki du kala ƴeewoowo en. Mi weltaniki du kala ndariiɓe faa tawee yimɓe ana keɓa ƴeewde Pinal TV. Ɓe mbarkinaama sanne, ɓe njowtaama. E, pulaaku du tinno wattana ɓe hakkille. Ɓe tinno ɓe ngattana Pinal TV hakkille, sabi Pinal TV woni télé arande mbaawɗo tawee o ka huunde fuu haalataake en so wanaa mbiyowo mbiimi e mbiimaami. Nene ɗum haani tineede sanne sanne. Sanne. E, caggal mum mi jowti kala ƴeewoowo en, honno mbirumi no. E, ko lamndiɗaa kam ko du, e, daña ko kaalmi heen ko anndumi. Ɗum woni ko lanndugal ngal woni. Ɗum lanndugal ngal, hono ko mbiɗaa, yimɓe ana mbiya pulaaku rewra na, pulaaku waddata na, pulaaku accidata. Ayyo. E, a yii aduna hannde o, aduna hannde o, aduna o wayno, aduna ana yaawi. So wanaa ɗum, so a ƴeewi, miɗa e baale keewɗe. Sanne. Miɗa e baale ɓaleeɓe, miɗa e baale keewɗe. E, baale ɗe njiimi ɗe fuu, mi yiyay waalde jooɗtoonde so hawrina miliyooji 30 darande so wanaa pulaaku. Allahu akbar. Miɗa e Fédération Nationale de l'Artisanat, ɗum woni waalde gollirooɓe juuɗe, syndicat mum en. Miɗa e waalde waɗaande eli kibaaru gollirooɓe juuɗe, ko wiyetee chambre métier. Ley commune 5 ga miɗa ley membre mum. Huunde fuu dillinataako ko naayi e gollirooɓe juuɗe ley Mali, ko tawetee koyngal am walaa. Nden noon miɗa anndani ɗum. E, miɗa anndi e baale keewɗe, baale keewɗe du miɗa heen, ɗe tawetee darnde mum nde darotoo nde, tawan fay so mi woɗɗaaki, mi tawete e darnooɓe ɗum ɓe. Ka so dariki, miɗa waawi yaarde heen seese, hono ɓe tawetee ɓe ngalaa e baale goɗɗe ɓe tawee heen. Tabital pulaaku na fulɓe, waalde fulɓe. Hono fulɓe hawrude, min so a lamndike am fuu, mi wiyan heewa. E leñi ɗi. E leñi ɗi. Sabi waalde tabital pulaaku, fulɓe Mali ni njooɗi so ndawri waalde nde faa nde darii ɗo. Faa sakiraaɓe men ɓe nanata ɗemngal men ngal, faa muuyi nande ɗemngal men ngal, sababu no baale pulaaku ɗe, waalde no nde yambiri. Ɗum woni fulɓe sakiraaɓe men, Gaabeero en, Wasolo en, Birgo en, hono ni e banndum en. Faa ɗum fuu ɗum weli ɓe, faa ɓe anndi jaka kamɓe du ko ɓe nanta ɗemngal ngal ko ɗum, yo murse maɓɓe ɗum laatiki torra ley nguurndam maɓɓe. Faa ɓe ekkiti, faa ɓe njimi. Nden so a nani Leser Sidibe en, Mamou Sidibe en, Oumou Sangare en, fof njimi jimi fulɓe. Na wona? Nenno holli ka eɗen kawri. Hawrude men waɗi so tabital pulaaku jooɗi faa tabital international jooɗi. So wiyaama ɓe kawra ka na hayni. Min e hakkillam e faamu am. Hono fulɓe hawrude fuu walla e leñi ɗi fuu. Kono won ko wari jooni, so haala ka woɗɗiki fof, eɗen mbaawi haalde ko waawi tawee yimɓe ɓe ana cikka hono rafi kawral noon. So wonaa ɗum, kawral ana woodi toon sanne, so a ƴeewi leñi goɗɗi ɗi. Kono homo fof na yewi ko woni ko. Sanne. Ayo. Famminike sanne Ousmane Samba Sare e Salifou Abdoulaye Sankare. E jaayndiyanke innde annde hannde e leñol ngol. O dokko kabaruuji, kabaruuji du e fulfulde laaɓuɗi tal, du woni hono ko hokkata o anndaaɗo sanne. O taalibo du, taalibo du anndaaɗo e taalibaaɓe Mali ka fuu hannde. E Salif, anne jooni so tawi a lanndaama jooni, kawral leñol ngol, hoɗum fuu woni hono ko mbaawɗaa haalde e nanngondiral leñol ngol? Sabi yimɓe heewɓe ana njawi hono banngal kawral meɗen, na nanngondiral meɗen. Sabi min miɗo lanndondira fay e yimɓe woɓɓe jannguɓe. Jannguɓe jaati jaati de, nde kalduɗaa e maɓɓe go'o ɗiɗi fuu ɓe mbiyan leñol ngol hawra. Hoɗum jaati aan e hakkille ma ɓe njiyata e ley leñol ngol, so ɓe mbiya leñol ngol hawra? Sabi Ousmane Samba Sare jooni holli wiide kañum ka yiyay rafi kawral. Aywa, gasi fa wooɗi. Mi salmini on, onon jooɗiiɓe ɗo ɓe e heɗotooɓe en ɓe fuu calminaama, mi weltike fa sanne sanne. Aywa, gasi ko Ousmane Samba Sare haali ko, mi weltike heen sanne. Ana wayi hono haala ka mo haali ka, mi e hoore am miɗo yiya heen hono faamu am, ko mo wii ko min jaati o ɗum nanngi hakkillam. So wiyaama pulaaku e hawraali, min jaati mi waawaa faamirde noon. Mi faaman pulaaku ana hawri jaati jaati. Leñol so wiyaama ley leƴƴi leyɗe meɗen ɗe walla leydi meɗen ndi, leñol so tawaama hono leñi ɓurɗi hawrude ɗi, ana woodi heen fuu, leñol pulaaku ngol walaa heen caggal. Jooni noon, so a ƴeewi hono banngal leñol pulaaku ngol e alhaali maggol e alkadaraaji maggol fuu, ɗo ngol woni ɗo e banngal hono kawral maggol ngol fuu, a yiyan kuulle keewɗe ana ñaki heen sanne sanne. Nenne ɗee ɗoo kuulle, a tawa, njaafoɗon, a tawa kuulle keewɗe woni hono ko laati sabaabu majjum. Nenne hono so tawaama wiyaama hono leñol ngol hawray fuu, ɗee kuulle tan mbaawi ƴeeweede, so ɗe nduraama, ɗe ƴeewaama, ɗe mbaawanaama heɓaneede dabere fuu, en keɓan hono kuulle keewɗe martaba ɗo njottoyeɗen, tawee ɗo en njottanaaki, faa taweede gooto fuu miilaayi ɗum ana waawi waɗde jaati e ley wakkatiiji garooji ɗi. Kaa ɗum kulloy seeɗa tan non, warmana so haala ka juuti, warmana. Eyo, jokkita tan kulle ɗe heɗe noon aan e hakkille ma joom. Aywa, masalan jooni e mbi leñol ngol ongol hawri. Ka hono banngal martaba hono ongol yiɗaa ngol yimɓe njottooɗo e njottaaki ɗon. Masalan eɗen anndi banngal pulaaku eɗen njiɗondiri. Faa yimɓe ɓe fof enen ɓuri yiɗndirde. Masalan, hannde enen en fulɓe no eɗen njooɗii ley leydi Mali. Iwde ley leydi Mali ndi hannde warde caggal mayri. Kala nokku fuu ɗo seyo waɗi, so wiyaama ɗum seyo woodande banngal hono pullo naa fulɓe woɓɓe ɓe fuu, kala ɗo pullo woni e ley leydi meɗen Mali ndi fuu, e caggal leydi Mali ndi fuu, seyoto faa honno jeyɓe huunde ɓe ceyiri ni, hono noon enen woɓɓe ɓe du noon ceyirteɗen. Enen holla wiide eɗen njiɗndiri. So wonaa ko njiɗɗaa, so a nanii wiyaama neɗɗo heɓii seyo, a seyike, aɗa yiɗi joomum. En ɗum hollata. Tawi a yiyay ɗo abada, a anndaa ɗo woni, a anndaa no worri, kono nani o heɓii seyo, aan du a seyike. Nenne ɗum ana holla eɗen njiɗndiri. Nenne ɗum a go'o ana holla eɗen njiɗindiri. Hono noon du ko aksi ɗum ɗo. Contraire ɗum ɗo, masalan, so won ko heɓi pullo, so tawaama ley leydi Mali ndi, so tawaama caggal ley leydi Mali ndi, banngal hono torra e ko nanndi e muuɗum, en fuu en ndentan cune ɗen. Ko laatto cune ɗen, nenne yo pullo noon, nenne hono ɗum ɗo hollan wiide eɗen njiɗndiri. Nenne en mbiyan hono jooni eɗen njiɗndiri enen banngal hono fulɓe, so en keɓii hono ɗo tonnge eɗen njiɗndiri. Ko laatii ko ñaki hono banngal alhaaliiji ɗi, min ni e faamu an yo kuulle ɗiɗi noon. Heɗi ngoni ɗee ɗoo kuulle ɗiɗi? Fulɓe noon yo leñol noon jogiingol kenan sanne, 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 faa ko ɓuri ngol hono banngal kenan heewa e leñi meɗen ɗi. En mbiyata walaa de, mais heewa. Masalan, jooni kala hono fii fuu garɗo e amin, fii o, o weli, o weli kasen fof, walla so en pammini en mbii weli metti fof. Masalan, mi tewtan hono mi e hooram mi waawa biltude fii o e dow am mi e hooram, taweede mi wattay heen goɗɗo ngam ñaagde. Eyyo, mi woytaaki, maani ngaree mballee kan, walla leñol ngaree mballee kan, walla leydi ngaree mballee kan. Nenne mi siina mi e hooram o, kida mi waawa biltude huunde nde e dow hakkillan e daberan e tinnaare am. Nenne a tawan woɓɓe ɓe du ana njooɗii ana ƴeewa. Nenne hono mi e hooram woni hono kaɓetooɗo. Haya gooto ana wayi hono gooto riiwan maɓɓata. Hay nenne ɗum ɗo yo ñakugol no. So tawino nde ɗum warno e annde, mi noddii woɓɓe ɓe, mi hollii ɗum en ngara pawto e am. Nenne ana heewi so yimɓe kawritii, ndeentii fuu, deental pooli jeyi iidaali. Nenne hono ɗum ɗo sikke walaa heen, laawol heɓete. Hay ɗum ɗo ana e go'o, ana waawi taweede jokka, hono wakkatiiji garooji ɗi, so en keɓii laawol gonngol, en ngaɗan ɗum. Famminike sanne, Salif Sankare, hono no kalduɗaa jooni. E, so en ƴeewi faa hannde e dow alhaali kawral meɗen pulaaku, so en ƴeewi, e, no Salif holliri en jooni, ana wayi hono fulɓe ɓe, enɗan hakkunde maɓɓe ɗan, eɗan weli sanne sanne. Enɗan hakkunde fulɓe. Sabu e ley haala makko ka hollude wiide jooni hono enɗan woni hono ko semmbide e muɗum. Enɗan fulɓe ɗan ka yo enɗan belɗan faa sanne, ko saabi so a nanii pullo heɓii seyo ɗo tawa fof so o pullo noon a seyoroto ngonɗon seyo. So a nanii o heɓii du suno ɗon e ɗon a maatan suno e hoore maaɗa. Neno ɗum ɗon yo enɗan woni hono ko watta ɗum. Ƴiiƴan ɗan ƴiiƴan ngottan e maabo pulaaku o Ousmane Samba Sere. Bon, e no Salif haaldi jooni no, miɗo miila tawan ɗo jaati mi waran jaabaade mo. Jaati. Hono ella ko warata faa heɓa en ko honno mo haaldi jooni no jaatin, watta so ellaaji ana keɓa en hannde. Hono min tan o. Sabi sa hannde a ƴeewi no nguurduɗen hannde no fuu, e no nguurdunoɗen arande no fuu, wonaa gootu. Walda. Sabi sa ƴeewi fulɓe, so fulɓe wiyaama, ɓe paamata fof cikkan hono duroowo tan, na hono mobbo tan, na hono ni en tan. So pullo wiyaama, jaaleñi men ɗi fof naati. Sikke fof walaa e ɗum. Ŋeeɓe ɓe naatan, jaamɓe ɓe naatan, fulɓe ɓe naatan, riimayɓe tawaaɓe ko ngoni e wakkati mum o, kañum en naatan. Nenno, nden so huunde waɗi e ma, aan Boori Jallo o, homo fuu aɗa anndi ley ko haani waɗde nguurndam men ɗam, homo fuu ko haani waɗde ko. So nelal, aɗa anndi kaanɗo waɗde. So dabare, aɗa anndi kaanɗo waɗde. So golle, aɗa anndi kaanɗo waɗde. Nenno en njoppi ɗum hannde. Hannde so huunde waɗi e ma, a wiyan kina ngaɗira huunde hoore ma. Wota noon noon. So a yii mi haali, mbiimi fulɓe ana ndewri sanne, fulɓe du yo yimɓe seeɓuɓe sanne. Faa mi haali, mbiimi so a yii fulɓe Mali njooɗike kawri faa ngaɗi Tabital Pulaagu, faa ngaɗi Tabital International fu, ana holla ko mbaawɗen waɗde ko. Jaaliñi mbaawɓe waɗde hono majjum yaafa. Mais no ngornoɗen no, noon ndaarten yoppude. Enen jaati ndaarta enen jaati ndaarta yoppude hono no ngornoɗen arande no. So a yoppi no ngornoɗaa ni, a heɓata ko ngonɗaa no. Sikke wala, sikke wala. Nenno hannde so a yii eɗen ndaara faa mbiyen hono no ngorɗen hannde no ana tampini en sanne fuu. Si leñi ɗi fuu ngori noon de, mais neɗɗo hoore mum haalata. Sikke fuu wala. Sabi enen leñol men ngol, wonko mi haali le émission ŋaaji am ƴaɓɓaade. Mbiimi so a wari a tawi kam min miɗo jooɗi, miɗo golla tan, aɗa anndi maabo. Noon woni. So a wari a tawi sakkeejo ana hulna, aɗa anndi sakkeejo. Noon woni. So a wari hono ni e banndum en, nenno ɗum mawɓe men wonɓe noon ɓe. En ɓuraaɓe hakkille no. En pota, en pota. Na hono no woodi. En ɓuraaɓe darjaaji du. Sikke wala, sikke. Nenno so a yii ɓe ngaɗi noon fuu, wonko ɓe ngarri. Nenno so huunde waɗanooma fuu, so tawi enen en ngari e wakkati jaawɗo fuu, en ƴeewan ko waɗanoo ko, ko wooɗa heen fuu, moƴƴintine. Mais pati mbiyen ko waɗanoo ko fuu njoppen. Faami? Ɗum saabi so leñi ɗi ko ɓuri fulɓe hawrude wala. A faami? Jooni noon ko neɗɗo hawri fuu, ana yawi hoore mum. Neɗɗo ana yawa hoore mum, ɗum saabi so neɗɗo ana golla. Way ko neɗɗo heɓi fuu tawan fuu a jawɗo. A jawɗo. Noon aduna wayi. Ko kemɗa fuu a yaran ko kemɗa ko, tawan ɗum hiɓɓay. Ayyo, aɗa wiya ndaara goɗɗum. So wonaa ɗum, Tabital Pulaagu ko njawɗen ko, sabi Tabital Pulaagu woni waalde fulɓe, nde fulɓe fuu mbaawi yande dow mum. Fay so baali adiiɗe ɗe ana ngoodi, e kayre woni nde aduna fuu gite mum ndari dow mum. Faa yimɓe yoga ana njaara Tabital Pulaagu ana jogi kaalisi, Tabital Pulaagu ana walle, Tabital Pulaagu ana waɗni fuu sababu tinnitaare fulɓe ɓeen noon. Na hono no woodi. Nenno jooni en ƴeewan hono no ngurnerɗen no, fay so en mbaawaa wirfiraade noon, sabi aduna ana yaawi. Ƴeewen hono kulleeji mbaawɗi, ɗi mbaawɗen yaadude ɗi. Ko waawi ño'ondirde hakkunde meɗen. Ko puccu fooƴi fuu waawtan samme mum. Jaafoɗon. Hono ɗum e banndum en. Ƴeewen ɗum ka njaaden e mum. Ko tawetee eɗum waawi ittude darja men e dammbe men o. So eɗen mbaawi yoppude ɗum, njoppen ɗum. A faami? Wala hono noon en. Kinaa ka ƴeewen fina tawa men o ka nguurnen, nguurnen fina tawa men o. So fina tawa men o wuuri fuu, fay hono ko wiyetee jooni en kawra ko, so a ƴeewi fuu, fina tawa o yoppa. Aan a haalan, o haalan, o haalan, o haalan, o haalan, tawi potuɗo haalde o haalay fe. So a ƴeewi hannde réseaux sociaux ŋaaji ɗi anay ko sendi en. Njaafoɗon. Noon, noon. Réseaux sociaux ŋaaji ɗi, so a ƴeewi haalooɓe, ɓe fuu ɓe pota haalde ko ɓe kaalata ko. Fotuɓe haalde ɓe ana woodi. Aan a journaliste na animateur, journal ƴeewata, journal kaalata, ɗum ka yimɓe fof ana anndi noon. Mais njooɗoɗaa, tawi a walaa journal, a haalata journal, kaala ko njiɗɗaa fuu e deworɗo ma. Deworɗo ma, kaala ko njiɗɗaa fuu e mum, telluɗaa mbiyaa yaafe. Haala ne so yalti, ana wayi hono so ndiyam yuppike ni. Donc, ɗi ƴeeweten, hono mbaawɗen gollirde ɗi faa tawee WhatsApp na hono réseau ŋaaji sociaux tawi ɗi nafa en. Tawi wonaa ɗi torran en. Famminike sanne Ousmane Samba Sare. Banndiraaɓe tedduɓe ƴeewooɓe Pinal TV, jooni so en cemmbinike sanne e makko, kanko Ousmane Samba Sare, ko haali ko e wonɗo kanɗen tuugaade e haalaaji makko ɗi dow toɓɓe ɗiɗi, ko kanɗen teɓɓaade faa tekka. Arande fuu tafon hono ko wii no nguurdunoɗen fande hannde warde. Homo fuu ana anndi ko woni golle muɗum e leñol ngol. Misaalu jooni, so mi hokki e fande an hokkorde Salif konngol, so en ngaɗi misaalu jooni, ñande yannge wari e galle. Homo fuu e leñol ngol ana anndi ko woni darnde muɗum. So jam, so teenoowo leɗɗe o, so jam, so jam. Fay haalantaake. So jam, so jam kasi. Haalantaake fey waddoy leɗɗe, kañum ka waddan ɗe tan. Nenno jahoo so haalano e gaysotooɓe yimɓe o. Haalantaake yaa gayso fey, waɗanta homo fuu ana anndi darnde muɗum, hay ɗum wonnoo tawaangal meɗen. Tawaangal ngal yo kawral, ño'ondiral hakkunde meɗen. Salif Sankare, e njaafoɗaa seeɗa, o semmbinike sanne e banngal hono, e ɗum woni Tabital Pulaaku. So en ƴeewi Tabital Pulaaku, kañum laati sabaabu fay so leñi goɗɗi e ley leydi meɗen ndi ngaɗi baale muɓɓen ɗe. Waalde leñol fuu taweteende e ley ndi leydi Mali, yo Tabital Pulaaku ardi. Nenno ɗum woni hono ko hira, sikke walaa, kawral ni waɗi ɗum. Salif, won ko ɓeyta e ɗum ɗo? Aywa, gasi faa wooɗi faa hannde mi heyɗintinan yettude on, onon tafon e ƴeewooɓe ɓe fof. E mi wiino toɓɓe ɗiɗi kaalnoomi haala muuɗum. A sanne. Ɗee ɗo toɓɓe ɗiɗi, mi haali seeɗa e toɓɓere wootere nde. Mi warta e toɓɓere ɗiɗoɓerde nde. Bisimilla. Mi wiino e toɓɓere arandeere nde, ɗum woni hono banngal gooto fuu ana yiɗi hono ko wari e muuɗum fuu waawa biltande hoore muuɗum. Sanne, ɗum jaati woni ko Eyo, ɗum woni hono toɓɓere wootere. Facciti ɗum faa gasi. Bisimilla. Naam. Toɓɓere ɗiɗoɓerde nde, heewu nde nanata kala jooɗiiɗo faa haala fuu noddan en fuu nanngindiren juuɗe, naatden damal gootal, njaltiren damal gootal. Hay bisimilla, jooni mi noddii ɗum. Aan so a jooɗike ngol noddata. Kanko so mo jooɗike, kanko Sare o, ɗum mo noddata. Sanne. Tanaa meɗen du so jooɗike ɗum noddata. Wanaa pullo, wanaa tanaa muuɗum. Min jaati so a lanndike kan so wiyaama Mali, mi wiyan ɗum leydi fulɓe non. Sako fulɓe walaa fuu ɗo ɓe ngalaa ley leydi meɗen Mali ndi. Nenne fuu du eɓe jooddi e banngal yimɓe. Kala ɗo njiiɗaa fulɓe ana jooddi e yimɓe fuu, a tawan teddeengal manngal du woni hakkunde maɓɓe, tan caɗeele fuu ngalaa. Nenne ɗum ɗo yo huunde non, so tawa ɗo ngarɗaa fuu a tawan joomum fuu, a waawi wiyeede leydi ndi leydi joomum. Sako walaa fuu ɓurɗo ɗum ɗo e ley leydi ndi. Nenne ɗum ɗo eɗen mbaawi wiide leydi ndi yo leydi pulaaku. Hono no ndi laatiri leyɗe siiŋaaji goɗɗi ɗii ni. Hay jooni so aan a noddii, a wiyan naarren damal gootal, njaltiren gootal. Kawren. Eɗen anndi kawren. Ko ɗum moƴƴi. En fuu en paami ɗum. Ɗum noddata, ɗum noddani. Hay nenne, ko ɗum waɗi so en ngatta noon? Très bien. Mi yiɗi haalude ɗoon seeɗa. Hay, bisimilla. Min no paamirmi ko hatta yimɓe waɗde noon de, a tawan so tawaama aan Boori Jallo, a noddi, a wii yimɓe ngaree faa naatden damal gootal, njaltiren damal gootal, nanngindiren juuɗe. Ko ɓuri yaawde faamaade ɗoon fuu de, onon heddiiɓe ɓe, on fuu ndeenton, ngaron njokkon kam min Boori Jallo e hakkille an e dabere an o, faa naatden damal gootal, njaltiren damal gootal. Allahu akbar. Jonka si wonaa min jokka fuu, min nodduɗo jokka fuu, goɗɗo ka jokkoyta. Haya min du so mi noddi, hono nafsu sey'i, araba, mi nafsu sey'i, tuuko, mi même chose, min noon noddirami. On fuu ngare, ndeenton, nanngindiro e am juuɗe, dabere an o e hakkille an o, njokken. Tawi on ɗon jokkete. O jokkete. Hay nenne so ɗum ɗo waɗi tan, a yiyan, en njiyan hono banngal nanngindire juuɗe, naatde damal gootal, e rafi nanngondiral ngal ɗo warata. Ay, ɗo jokka ɗo woni muskila o. Hay jooni, min e faamu an, kala ko njiiɗaa fof, huunde nde, kala ko njiiɗaa fof, won ko jeyi ɗum. Noon woni. Sanne. Kala ko njiiɗaa fof, ana hasindini e ko jeyi ɗum ko. Nenne jooni so en mbi'i leydi, so en mbi'i leñol, leñol ngol, e ngol jogii jeyɓe ɓe ngol, durooɓe ngol. Sabi ɓe njogii hooreeɓe. E jaati. Nenne, hono no Allah wiiri ni, e o wi, "Wa adi'u llaha wa adi'u rasul wa ulul amri minkum." Onon alsilaami en ɓe, ɗowtoɗon Allah, ɗowtoɗon Annabi sallallahu alayhi wa sallam, hono noon du ɗowtoɗon hooreeɓe mooɗon ɓe. Nenne maadaama ɓe alsilaami fof ɗowtoto ɓe. Nenne so en ngarii faa ɗowtoɗen hooreeɓe meɗen ɓe. Nenne waajibi e meɗen ɗowtoɗen ɓe ka go'o. Sanne. Kamɓe du eɓe jogii e ley maɓɓe, hono yimɓe kala ko wari fuu, hono mbiirɗen naane e haalaaji ɗi ne, en fuu en ngardi e majjum gootel. Sanne. Ley leñol, huunde fuu ana jogii yimɓe muuɗum. No wori. Nenne leñol ngol eɗen anndi jeyɓe haala maggol e durooɓe hono kabaaru maggol ɓe, ɓe ana ngoodi. Ana ngoodi. Nenne so ɗum ana ngoodi fuu, kala nde ɗee ɗoo geɗe ngari fuu, ko yimɓe njiɗi faa ndeenta e muuɗum fof, hono hooreeɓe ɓe e ɓee ɗoo yimɓe, masalan, hono ñamakala en ɓe ngorri ni, e banngal hono ko nanndi e muuɗum ɓe, ɓe woni kokketeeɓe hay huunde nde, eɗen ngara faa ngaɗen ni, eɗen njiɗi en fuu kawren. Ɗum ka yo fii meɗen en fuu suudu baaba. Nenne hay minen ka, ni min njiɗi waɗe, ni min njiɗi waɗe. Miɗen njiɗi onon immoɗon ndaroɗon, salla uɗum waawa faa en fuu ndenten kawre e oɗo hakkille ka, ngaren ngolliden. Nenne so ɓee ɗoo immiki kañum e hooreeɓe ɓee fuu, hono on ɗon wakkatu, jamaa o fuu reentan, hono nanngondira, jokka laato gooto fuu yoppa hono hakkille muuɗum kina kañum jokke o, nenne hono fii garɗo o en fuu ndenten, njokkindiren faa mbaawen summbude mo faa panndinen mo. Nenne so o fanndi, Nenne ko heddii ko, gooto fof ana waawi yaade. Hono no mbiyruɗon Tabital Pulaaku ni. Tabital Pulaaku woni, ɗum woni foomre lekki ki. Sanne. Ley pulaaku meɗen. Mali e caggal muɗum. Ley ɓuri teeŋtinaade fof Mali ka. Ɗum woni foomre nde. Tabital Pulaaku. Mais so lekki mawni, caɓe mawɗe, kañum en du caltina. Nenne faa heewi, waajibi so ngaɗay ɗum tan du gasta. So a yi'i kala ko moƴƴinɗa, so goɗɗo wara ñemmine fuu, gasay de. Nenne Tabital Pulaaku en njettan ɓe sanne, sanne, sanne e tinnaare maɓɓe e imma daraaje maɓɓe. Saku hannde ana waawi taweede heewɓe e yimɓe, so huunde ene woodi fuu, nafa mayre yiyataake. Mais ñannde nde hattaama fuu, a tawa yimɓe heewɓe kattotode. Nenne hono hakkilante hannde fuu ley zamaanu meɗen, ley leydi meɗen ndi hannde, ana yiya darnde mawnde nde Tabital Pulaaku Mali jogi. Nenne ɗum woni hono banngal ko njimmi haalude ɗo seeɗa, aya fade haala ka yaade seeɗa. Famminike sanne e Ousmane Samba Sare Maabo Pulaaku, e Pulaaku aduna o fuu, Ousmane Samba Sare. E an jooni, e hoɗum jaati woni hono ko njiyata jaati jaati, e ko wona hono ko kalɗen jooni ko, ko haɗi fulɓe ɓe jaati taweede yo nanngondirɓe saabe hono eɓe njiɗi sokortu, neɗɗo immiɗo so waɗi huunde fuu dañan jaltuɗo si ɓaka, saabe ɗum ɗon na ɗum rafi pinal maɓɓe ngal, si wonno en kolli wiide eɓe njiɗɗondiri, eɓe kawri. Ka hono ɓe ngatta si ɓe ndenta ɓe ngolla? Hoɗum hatta ɓe rentude si ɓe ngolla? Ko hatta ɓe de, ko farri e ɓiɗɗo gorko fuu ko ana hen. Ɗum woni ɓiɗɗo gorko so a wuuri fuu, aɗa haani sinde yiyeede, maateede, annde ka won ko ngannduɗaa e wakkati ma. Ɓinngel Adama wakkati mum tan watta. Mais ko ɓuri fuu tampinde leñol men ngol, ko ɓuri fuu tampinde en, yimɓe ɓe kawrin gabu kañum e taba. Gabu e taba. Gabu e taba. Allah ɗum haana hawrude. A faami? Sabi kaalɗo fuu, fay jooni kanko haali o ñamakala en. Ñamakala wona Siin. Ɗo yimɓe, ɗo ɗum ɓuri tampinde en hannde enen pulaaku. Ñamakala wona Siin. Pullo ana laato ñamakala, jaanɗo ana laato ñamakala. Ñaagiiɗo fuu, so a ñaagiki tan a laatike ñamakala. So ley ŋeeɓe, konngol ngol firtata. Ɗum firtata. So ley ŋeeɓe, so a ñaagiki, a ñamakala. So a pullo, so a ñaagiki, a ñamakala. So a jaanɗo, so a ñaagiki, a ñamakala. Bon, hannden ñamakala en ɓe ɓuri e télé ngonɗen. Ñamakala en ɓe, ɓe ndaarta faa ndawra. Ñamakala jeyaa dabare. Ay, anndon, Maabo haalta. Maabo haali. Ayo, ayo. Maabo haali. Ñamakala jeyaa dabare. Jooni. Oh, naam. Dabare, pullo, jaanɗo e ŋeeño jeyi. A faami? Dabare pullo fuu, jaanɗo e ŋeeño jeyi. Ñamakala hokkete tan. Ah, ñamakala kañum ñamakala ka hokkete tan. Ah, ñamakala e ŋeeño hokkete tan, walda fii. Haya ɗo tampini leñol men ngol jaati jaati. Faamu on ɗon. A noddan ñamakala baawɗo jammude, baawɗo yettude, ngaɗa giɗo ma. Subaka ma sumtaka sa a ñoofi junngo ma, kañum dokkal ngal yiyata. Hoɗum natta hakkunde mum? So malli ma, kañum ne ɗum woni golle mum, malli ɗi woni golle mum. Mbiya ñamakala en bonno, moƴƴana ñamakala en ni ngay, na ñamakala en ni ngay. Ɗum jaati ko ɓuri tampinde leñol ngol fuu ɗum noon. Ɓe annda, so a ƴeewi fina tawa ma o fuu, to ma to a tawan ñamakala o an toon, a tawan ŋeeño an toon. A tawan jaanɗo o an toon. A tawan pullo dawroowo o du an toon. Kañum e ñamakala ñaagotooɗo o wona laawol gootol. Jooni, minen min jamtooɓe, min jaljalɓe, min jokka. To amen to, minen bammbaaɓe jeeyata pullo. An Boori Jallo o bammbaaɗo ma, minen wala to amen no. Minen ne wammbaaɓe to amen ngoni. Sabi minen Nguuma e Guyey, ɗo wammbaaɓe ɓuri heewde e aduna o, Gimballo. Minen bammbaaɗo leydi jeyata. Leñol maaniwol bammbaaɗo maani en jeyi. So yenge mon waɗi, on dokkata so mo waray. Ila joom fof wara, fay so weeti, na fay so ñawli, ila joom fof wara. So wari, saa'i makko kam mo hokke, mo hokke dokkal wammbaaɓe ngal o yaltina. Hannde ɗum yimɓe jaati annda. Minen, minen njeyata dimo. Dimo o minen njeyata. Onon njeyi. Maabo, Baylo, Labbo, Sakke. Minen njeyata dimo o. Bammbaaɗo jeya leydi ndi. Ni wurnoro. So ɗum ittaama, hono haani laataade? Jiiɓoto. Jiiɓoto. Donc, jiiɓogol ngol 90% mum to rimɓe to woni. E, minen nganndi. Onon nganndi, onon njiiɓata koye, sabi onon kawrini taba kañum en. Salif, a haaldata e Maabo o. Jaafuɗo. En keɗtoon faa hannde. Onon kawrini, faa hannde. Onon heewɓe mon kawrini taba kañum e e gabu. E gabu. Nden no walda, so a hawrini ko walda fuu, so a wari fa irta fof, ɗum fof sinan ko mum ko yiyete. Nden no so ɗe njiɗi ko ngolleten ko pati wiyee en ngollay ko ngarɗi fuu, en ngartan no ngorrunoɗen no. Soit njoppen ɗum fey, ŋeeño wala, janɗo wala, ɗumani wala, en fuu en fulɓe tan. A faami? Soit ngarten no ngorrunoɗen no. A faami? Heddi aadaaji men e fina tawa men e dabareeji men e golleeji men. Sa ndaaro darja, Bambaɗo nokkata. Sa ndaaro innde, Bambaɗo nokkata. Jamme mante, noon tawruɗen. So leydi yennge ana waɗa, ko kokkuɗa fof, so a hokkay Wambay, a hokkay. So dabare ana waɗa, dabare hokke jeeɓe dabare ɓe. Ni ngatten so fina tawa men o tabita. So mbawondiren. Hannde, fay so wiyaama nodden huunde ana waɗa ɗo, mawɓe fulɓe, haamɓe tawi ana kaala nane ɓe fuu en killaaka e mum en. Ko ɗum saabi, ɗum fuu en ngorayno pinɗen tawruɗen noon. Min njiino Tabital Pulaaku ana jooɗo ɗo, yimɓe ɗiɗo pooɗondiri fuu ɓe teetaama, goɗɗo hokkaama. Hannde so a wiya a waɗan ɗum, a waawaano. Min njii ɗo Bamako ɗo. Ɓe ɗiɗo homo fuu wiya ne yiɗi. Laamaade Tabital. Homo fuu wiya ne yiɗi laamaade Tabital Pulaaku. Wiya hay homo fuu wadda liste mum, homo fuu wadda liste mum ɗo Bamako ɗo. Ko ɓe ngaddi liste maɓɓe ko tawa ɓe fuu ɓe kawri neɗɗo gooto o ka ɓe ngattan ɗum ley bureau maɓɓe. On hokka waalde nde. Allahu akbar. Ah, ɗum golle hakkille de. Voilà. Mais tawi waawondirooɓe ana woodi. Hannde so a wiya a waɗan ɗo a waawaano. Miin aɗa anndi Salifu mballan. So mi waɗi mi wiima njaɓa Salifu laami a jaɓataano. Salifu dana anndi miin a mballan mi. So wi Salifu, mi wi Salifu acca laamoɗa a jaɓata. Neno so on fof ɗon anndi mi wallata fay gooto fof ko kaalanmi on fof yaa mo jaɓo. Neno ɗon ngarteten. So eɗen njiɗi fina tawa men e ko ndaarten fuu, kina mbaawondiren. Yimɓe ne mbaawondirta so wonaa kaaldu ngoonga, ngolliden ngoonga. En kaaldan ngoonga, ngolliden ngoonga. A faami? Hono haamɓe tawee ngalda e yimɓe ɓe, ɓe keddo ɓe ngalda e yimɓe. Ɗum woni hono golle hakkunde men privé, hono min tan e ma, ɗum haala walaa. Eɗen mbaawi waɗdude. Haala jama. Mais so haala leñol warii, fof ana haani tawee wiyee wallay so maani haali ɗum ka fof o ka leñol ngol ni yiɗi. A faami? Hannde kaalɗo fuu, hono ko o wii ko. Nde nodduɗaa yimɓe fof, a tawan aan yiɗi laamaade. Bon, a noddii kam, a dawruɗo faa tili so nodduɗaa kam. Min du fay so mi wii miɗo caggal ma, nde njaltumi sella fof, ɗa mbiɗo kam, ah, maani, est-ce que a faami ko maani golli? Eyi, ko nden no jooni hay ɗee ɗo kulle fof no woodi e Ousmane Samba Sere. Haya ɗo ni woni hono ko yimɓe wiyooɓe en kawraaɓe ko kalɗa jooni ko. E ko Salif haali ko. Ɗo jaati yimɓe wiyooɓe leñol ngol hawra, ɗo woni ɗo ɓe tuugi. Ɗo ni woni hono ko ɓe tuugi ɗum. Njaafo. So yimɓe ɓe noddaama, wiyaama haya, min mi noddi yimɓe hannde, mi wii ngare tinnoɗen no nanngondiren. Min noon miɗo yiɗi, mi noddi on, miɗo yiɗi jokkon e dabare am o. Hay jooni ɗum ɗon woni hono ko yimɓe ɓe njaɓata jokkude e dabare am o. Ay nden jooni hoto kawral woni e ɗum ɗo joom? Ko ɗum woni maanda ɗum? Ɗum ɗo jooni kana paccita noon e faalaaɓe ɗum fof ko mbimami. Ɗo yimɓe heewɓe min en ngartan e fina tawa o. So eɗen ngarta e fina tawa o fof, baale ɗe fof yo fina tawa noon, ɗum fof ɗum gasa. Aan a noddi jooni, tawan ŋeeño wala janndo, ŋeeño wala baŋŋe ma, janndo wala baŋŋe ma. A noddi hakkille ma, aɗa jogii moyen tan. A noddi hakkille ma. So a dawriday eɓe poɗɗa dawridinde ɓe, a gollan ko a fota gollude. Sikke wala, alaa to ɓolo. A faami? Ɗum fuu ko mbimami ko noon. So a noddi, so aɗa jogii dawridooɓe fuu, ɓe mbiyata, "Hey, maani, huunde maanire, maani ɓuri haande laamaade. Na maani ɓuri haande hokkeede, na maani, yalla a noddi maani ila nde ngarɗa faa puɗɗa ndeena." Ndawridon ko foti ŋarɗude ko ngaddon. Huunde fof en ndawray. Ila ñande démocratie na mi annda, ila ñande baale ɗe keewi. Huunde fof en ndawray so timminɗen. En ndawran ɗo kalden kawren jooni faa tilo en kawrin. Njalɗen dammugal hon fof yitande goɗɗo. E kam maani haali ko mi yaaki ɗum tan ko. Ay, bon, Saliou, est-ce que wona ɗum woni ref kawral ngal? Aywa, inchallahu, ko mo haali ko darnde muɗum ana hen. Ka ɗin, ɗum ɗo hollata rafi kawral? Ay, ɗum ɗo ana holla rafi paamral. Ka ɗum rafi paamral noon, yo rafi hono banngal ƴeeweede no ɗum worri, tewtaneede dabere tan noon. Sabu wakkati fuu kulle ɗe kina ɗe kawje, hono mbiirumi. Kulle ɗe fuu, so durooɓe ana keddi ana ndura tan, a yiyan heen ngel sella cawra, a yiyan heen laƴoowel, ƴeewnaa ɗum dabere, a yiyan heen banngal moonotongel e banngal ngel jaɓata jokkude daabaaji fuu, ka fuu a waawan fuu hawrintinde so a tawaama joomum duroowo lobbo. Saku kulle ɗe du eɗen anndi banngal hono aduna no wayde. Kala ko wari fuu, so Allah hokki ɗum faa ɗum moƴƴa e junngo joomum fuu, ɗum moƴƴantanno. Kaananke lobbo ana woodi e leydi, ana woodi e galle, ana woodi e fey hono banngal alhaali ngeenndi en ko nanndi e mum. So Allah wallii ma hen tan, ɗum fuu a tawan ɗo caɗeele goɗɗe keewa. Hay goɗɗo a tawa aan ɗum newii ma. Saku so huunde nde nde wari, so laatike nde hawri e sababu tan, tawan ɗo ngarɗa fof a newi. Hay so tawaama goɗɗo o wari o heɓay hono banngal oɗo nasuru fuu, a tawan huunde nde ene waawi tiiɗude ɗum. Saku gooto fuu e nasuru muɗum. Won mo ana wiyee hannde, ndee ɗo sewre maani jokkuy e mayre. Nokku fuu ɗo yiitata hono mayre mawuuri fuu, a tawan sewre nde fuu, ɗi fuu ɗi ndenti, ɗi laatiki yiingo lobbo, ɗi fuu ɗi ndenti, ɗi ndimmi, ɗi fuu ɗi ndenti tan torra fuu wala. Nden hono ɓen yimɓe ana kaani tombeede. Ousmane Samba Sare o wi'i, mo wi so tawaama, masalan, neɗɗo wari faa walla haala hakkunde yimɓe ɗiɗo. So anndaama gooto o, o jinnganta. Nden hono laatoto wa tilka izan qismatun dize. Nden feccere makko nde laati ko feccere ooñiinde. Ɗum ooñoto. Saku min anndi o giɗo ma aan Boori Jallo. Nden mo haali ko mantata aan. Nden fay so min annino fa mi jaɓa, nden miɗa on ndentooɓe e am min, nden mi ficca. Hay nden jooni so e anndi kanko hono kaaloowo hakkunde meɗen o. Kanko ni hono walaa omo heedani e meɗen fey. Nden so mo wii Boori ana haandi e ndee ɗo huunde fuu, won ko mo wiiri Boori ana haandi e ndee ɗo huunde. Won ko mo anndi e muuɗum. Nden du tawete kanko omo anndi heen huunde nde, nden omo anndira du jaadiral. Nden so mo sappi huunde e maani fuu, annde won ko woni toon. No Kunaarinkooɓe mbiini, so neɗɗo wiyaama Hammadi Baali fuu, won ko anndi e majji. Fay so tawan kosan ɗan tan ko woowa. Ay nden hono ɗum ɗo woni hono ko worri. Nden ɗum ɗo fuu yaata kina taweede wakkati e wakkati fuu, tawee hono banngal hono leñol ngol, hono hooreeɓe e banngal hono ɗum woni saku mo fammini, hono ñamakala e banngal ñeeñɓe ɓe ana seeri. Nden minen ka e hakkillaaji cukaaku amen, e kaddi faamuuji amen ɗi faamuuji ɗi mawna, miɗen miila so wiyaama ñamakala fuu, jokka waɗi e jumlatan wahida. Nden laati hono total gooto tan. Nden jaka ɗum waalda ñeeñɓe ɓe e ñamakala en ɓe yo kuulle ɗiɗi noon. Nden ɗum ɗo ɗum mo janngini kam min kay, mi ɓeydiri kay faamu mawɗo. Hay nden kamɓe ñeeñɓe ɓe e banngal kamɓe hono hooreeɓe ɓe, waajibi tawan wakkati fof eɓe ndura. Sabu aan du so golle ma, so durngol ngol woni golle ma, aan du a yoppata, so a yoppi ɗum fof, aan du a yoppi darnde ma. Nden so a wari fa ñiŋa neɗɗo fof, ƴeewa e hoore ma. Sabu so neɗɗo heewi wiyaama ɗo lima fof, so limi jama fa heɓɓi fof, so tawaama suuduuji fof yeggitan hoore mum. Hay tawi neɗɗo kanɗa fuɗɗirde. Hay hono noon kabaru woni. Eyo, ma jaati. Wallay famminike sanne, fayda fof heɓaama e haalaaji moɗon ɗi. E Ousmane Samba Sare, e jooni hoɗum jaati woni hono ko mbaawɗa sifanaade en e banngal leñol meɗen ngol? Ko hollata kawral maɓɓe laatike sababu ɓe ngolli huunde maande e huunde maani e aduna o, e aduna o mbiyete wona Mali tan, parce que pulaaku wona Mali tan. Nenno hannde ana wayi hono fulɓe ɓe fuu, en fuu e ley galle gooto ngonɗen. Ɗum saabe annde kese ɗe laatanike en sababu pulaaku aduna o fuu hannde en fuu eɗen anndondiri, eɗen ndawrida ko wona tabital pulaaku national ngal. So tawi won ko paamanɗaa e dow kawral fulɓe jaati waɗi, so ndee ɗoo huunde waɗi, so wonaa kawral maɓɓe nde watta. Sabu en paami ka en puɗɗiri ila tabital pulaaku. Kawral ni waɗi tabital pulaaku. Ɗum laatike sababu du faa leñi goɗɗi e leydi meɗen ndi ka fuu ñemmini ɗum, ngaɗi ɗum. Aya goɗɗum won toon. Faa hannde du ɓe kewtaaki koy. Waalde fuu walaa ley Mali. Mbiya Ousmane Samba Sare haali. Waalde fuu walaa ley Mali hewtinde tabital pulaaku. Baalɗe ɗe fuu miɗa yaha bureau ŋaaji mum en. Sabi min naɓata, so tawi tabital pulaaku ana jogii nele, min naɓata ley baalɗe. Ana haani tawi miɗa anndi kam foti mi helede hakkille. Sikke walaa. Ɗum waɗi so min noddi ma kammari aɗa anndi. Baale ɗe fuu waalde nde walaa hewtinde tabital pulaaku walaa. Allahu akbar. Jooni noon no mbirumaami noo tan, ko ngonɗaa fuu a yawan. A faami? Sanne. Tabital pulaaku golli faa hawrini fulɓe aduna o fuu ɗo. De 98, 2002, warde 2002. A faami? Tabital fulɓe Mali njooɗi so ngolli ɗum. Hono waalde jooɗo kañum e président njooɗo ñaamda njarda, tabital pulaaku waɗi ɗum. Tabital pulaaku waɗi organisé ɗo Won warɓe ɗo tiliki kooti leydi mum en, laatike président leydi mum en. Tabital Pulaaku waɗi ɗum ɗo. Tabital Pulaaku waɗi ɗo faa hannde 37 leydi. Hindi fu ndi wiya Tabital Pulaaku walaa to mum fu ñalla nana woya. Nenno Tabital Pulaaku waɗi ɗum. Ɗum kam fana holla kawral Pulaaku waɗi. Kawral Pulaaku waɗi ɗum. Kawral maɓɓe waɗi. Tabital Pulaaku waɗi faa Nations Unies, walde laamiinde aduna o fuu nde anndi Tabital Pulaaku ana woodi. Kawral Pulaaku waɗi. Hawri kawral Pulaaku holli so anndi, ɓe anndi wallay Fulɓe ana kawri. Kamɓe sa wi Fulɓe kawra ɓe njaɓataano. Aɗa yiya les vidéo ŋaaji ba gooto omo jeya Sénégal omo haala. O wii jate aduna o hono Tabital Pulaaku wallata faa Fulɓe laamoo Afrique fu. Tawi ne Tabital Pulaaku ɗum wonaa golle mum, anndanaa ɗum. Mais sababu kawral ngal waɗi so yimɓe hakkille mum en ana e Tabital Pulaaku. Sikke walaa. Tabital Pulaaku waɗi faa radio heɓa. Fadde radio Tabital Pulaaku o warde. Kawral Pulaaku. Ayyo. Ñande Tabital Pulaaku, ñande Fulɓe njooɗi so mbiyan njiɗi radio nde, wakkati gooto kaalis o hawrina. Télé mo ngonɗen e mum jooni o, Fulɓe ni kawri, fu sababu Tabital Pulaaku. Non waɗi. Hannde radio international ana woodi Nigeria. Radio mo fulfulde tan haalata. Nenno enen jaati jaati ka, ko kemɗen e wakkati men e pulaaku ko ɗum yaafa hemde. Kono huunde fu ko kemɗa, fu aɗa heewdi njawa. A wiyan hono ko kemɗa ko, hono ɗum aɗa haani hemde ko ɓuri ɗum. Neɗɗo yo kimminɗo. Kañum joote himme. Ayo, neɗɗo yo kimminɗo, ko heɓi fu yawa. Nenno pulaaku ana wallondira, ana ɗo pulaaku sewi seeɗa mi haalnete hannde. Heddi golle service. Ɗo pulaaku sewi. So aan jooni Boori Jallo a directeur na, a ministre na, a ɗumaani, a wonan faa timma, fay neɗɗo ma gooto a wallata. Ɗum kam miɗa waawi seedaade, so mi noddaama conférence ŋaaji miɗa waawi haalde. Ana metti kam ɗum. So a waɗaama directeur noon, huunde fuu ko ngaɗɗa e service, fuu a wattata yimɓe ma ɓe. No ɗum waɗi ɗum? Ɗo min ka tampini kam. Ɗum yawaare na? Mi anndaa fof rafi jande na? Min ni e hakkille am. Sabu ɓinngel Aadama fof e hakkille mum. Kulol tan. Tan jaadiral tan. Kulol tan. A hulan, a wiyan so a waɗi fof wiyata a waɗi yimɓe ma. Aɗa anndi enen, aɗa anndi ko tampini pulaaku sanne fof, needi e yurmeende. Pulaaku ne heewi ɗum. Kanko technicien men o holli minta 5 tan keddoriɗen, Salifou Abdoulaye Sankare. Jooni, hoɗum saabi yimɓe ɓe, fay so neɗɗo immike golluɗo golleeji mawɗi, ɓamen misal, no Tabital Pulaaku worri hannde ni. Wakkati e wakkati fof a dañan yiyan hono yimɓe immiiɓe mbiya Tabital Pulaaku waɗi ɗum, waɗi ɗum, hay Tabital Pulaaku nde innduɗaa ɗum faa inni leñol. Nde innduɗaa Tabital Pulaaku fu leñol ngol. Ɗum kam weli neɗɗo. Gasi wallahi, weli kam sanne. Faa hannde mi jowtete aan Boori Jallo o, e Ousmane Samba Sare, e tawaaɗo an heɗo en fof. Ay, ɗum ni aduna ka, ɗum yo ɗum alhaali aduna no. Ah, na, ɗum ka aduna. Kala immiiɗo so yiyaa fof, no yettooɓe ɓe poti fof, a tawan noon yennooɓe ɓe ngoni. Ɗum ka aduna yo cuɗaari muɗum. Ɗum ka noon jaati wonno worri. Tabital Pulaaku, yo tabital pullo fuu woni ley leydi Mali. Gooto fof e tagu muɗum. Fulɓe mbii dey, bahe kutondirɗe, ɗe ko wata galle. Ɗum ka, ɗum yo noon tan aduna yaarata. Ɗum yo cuɗaari aduna. Hono faa en fuu ndenten tawe fay gooto lunndataako. Oho, leñol pulaaku ana ɓuri ɗum heɓataake. Leñol kiɓɓol tawe fay gooto. Pulaaku ka hannde, fof tawe en hakkille gooto, ɗum ka heɓataake. Hannde so a ƴeewi no aduna o yaarata ni, e no aduna o tiiɗallaaji muɗum ngorri, so a ƴeewi leydi ndi e leñol ngol, a anndan tan fulɓe a yettan ɓe sanne sanne. Sako eɓe tinni, eɓe ndari, gooto fuu tan dari ɗo haani daraade. Noon tan waawi wooddude. Sako paamirta ɗum tan, a ƴeewan tana leñol ngol. Nde ƴeewɗa tana leñol ngol, fof a yettan leñol ngol. Nden hono golle o, faa hannde ana haani ɓeydaade. Sako hono no Ousmane Samba Sare wi, kala ko ɓinngel Aadama heɓi fuu, taa ɗi yewi. Nden ko keɓɗen ko, ana yawni jaati. Nden pulaaku omo haani immaade faa hannde kuulle keewɗe, kamɓe hooreeɓe ɓe. Ha? Hooreeɓe ɓe, kala ko ɓe tawa, sako hooreejo, yo kalte kalte mum. So en mbi'i jooni banngal hono banngal moodibaaɓe, hoore muɗum ana ngoodi. Mawɓe du hooreeɓe ley leydi ndi fuu, tawi wonaa leñol ngol. Nden tawi ɓe hooreeɓe leñol ngol e leñi goɗɗi ɗi du. Eɗen anndi ɗum heewi. Kaadirŋaaji ɗi du, nokku muɗum o, kañum du madda mumen, ɗum woni domaine muɗum en, hono noon e kulle goɗɗe ɗe keewɗe. Nden kamɓe faa hannde jeyi donngal ngal. So kamɓe ɓe ngari, hono haanɓe wokkeede golle o so ngolla ɓe, ɓe tan faa hannde ɓe mballondirta. Nden hono ɗo ngonɗen ɗo, en ɓeydoto, en njaaran, keɓan jaaral yeeso. Ma daama golle fuu mo ngollata e hoore maaɗa e tana ma fuu, Masalan, so e tanaa ma ka ngollata fuu, ngaɗa masal o so goɗɗo warata faa golla e maaɗa ne. So a ɓami oo ɗo golle, a waɗi faa pewtinaa mo e yimɓe. Bisimilla, ƴeewa aan du so tawaama hono goɗɗo warata faa golla e makko. Hono ɗii ɗo alhaaliiji ɗii tan woni hono ko waawi heɓude heen, so a ƴeewi hono ko waɗtee ko, so tawi aan e ma ɗum woni hono golle o dogata fuu, so aɗa tawi ko ɗee ɗo golle fuu, ko kala ko ngolluɗaa fuu dan kedde ko kedduɗaa. Nenne ɗum ɗo yo huunde noon waawnde taweede ana nafa faa sanne sanne. Nenne hono ɗum woni hono ko min ka paamumi e ko kuulle ko tawetee ana ñaka, ana waawi taweede hono naftere, waawa wallude leñol ngol wakkatiiji goɗɗi. Nenne leñol waawaa yaade caggal leydi. Sikke walaa. Nenne so en nani wiyaama leñol meɗen, leñol meɗen fuu yo leydi meɗen. Nenne hono gooto fuu, hono hubbul watani minal iman. Yidde e suudu baaba muɗum ana jeya e imanaaku. Nenne leydi, so en nani kuulle keewɗe iwde leñol, masalan, enen en ngaɗan, enen e fulɓe. Nenne hono banngal kabaaru leydi ndi e leñol ngol. Woɓɓe ɓee du kabaaru leydi ndi, so maadaama leydi ndi e leñol ngol, nenne ɗum watta so hedda leydi. Nenne hono ɗum woni ko woni. So aɗa ko ngollata fuu, so a ƴeewi heen ngeɗu maaɗa aan, so tawaama e dow ma aan du golletee fuu, won ko dan ko kedduɗaa. Nenne so nii ana worri tan, kala golleeji ɗii fof ɗi ngasan seeɗa seeɗa. Aduna, hono moƴƴere woni hono huunde ko wardata sees, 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 sees. Tanaa muɗum ana waawi fawñaade, mais moƴƴere seeɗa seeɗa wardata. Nenne hannde en njettan Allah e ley zamaanu mo ngonɗen o. Ley baale ɗe, Tabital Pulaaku mbiɗen woni hoore. Nenne sabaabu baale ɗe kawrintini hannde, pullo fuu woni Bamako ɗo. Pullo fuu hono woni caggal leydi meɗen ndi. En fuu eɗen anndondiri. En fuu eɗen anndondiri. En fuu eɗen anndi. Eɗen ndawrida ɗum. Eɗen ngollida ɗum. Eɗen ittida ɗum. Eɗen naftorida. Eɗen ngattida ɗum. Sanne. Heewɓe mo ngollidiɗɗa, mo ndawridiɗɗa, mo nafindirɗa, tawe hono ra'ayal ayni, ɗum woni vis-à-vis, tawi a meeɗa yiide. Nenne hono ɗum yo annde kese ngaddi ɗum. Nenne ɗum du faa hannde yo moƴƴere mawnde no nde Allah waddi. Nenne faa hannde banngal hono pulaaku o. Enen ka faa hannde jeyɓe golle o ɓe woni hono ko noddete e golle o. Heɓe ngoni hooreeɓe ɓe. Hoore pulaaku ɓe. Kala ko waɗi fuu hono ndenten en fof faa tawe hakkille gooto o. Ɗum ɗo eɗen mbaawi rentude hakkille hono mbinomi arande. Eɗen mbaawi rentude hakkille men e dow oɗo golle fadde makko ƴaɓɓaade. Mais hono faa en fuu ndenten tawe gooto fuu yeddata e goɗɗo. Fey fuu neɓe keɓata ɗum. A faami? Rimdaaɓe inna gooto, babba gooto keɓata ɗum. Nenne hono ɗum ɗo, hono ko hawrintini en ko, ko mbaawɗen hawrude ko, eɗen kawra, eɗen ngollida tan, ko heddi ko aan duroya e hoore maaɗa, min du mi dura e hoore am. So ɗum ana heɓe leñol ngol fuu, faa hannde leñol ngol ana heddi nanngondirde, e ngol heddi yaarude yeeso. Nenne hono baale ɗe du ngatta fay gooto caggal Tabital Pulaaku. Mawɓe ana kaani faaminde fay gooto darantaako pulaaku o fuu ka, so wonaa Tabital Pulaaku. Ɗum ka fay gooto pe tewto. Gooto fuu yaha caggal. Ana waawi gollude jaati, ana haani hannde taweede won waalde keɓunde martaba e semmbe faa ɓuri Tabital Pulaaku. Saka so neɗɗo jibinii ɓiɗɗo, ana yiɗi ñannde wonde ɓiɗɗo wara ɓura ɗum. So a yiɗaa ɓiha wara ɓure fuu, aan du won darnde nde nannguɗaa nde a haana nanngude. Aɗa waawi jannginde taalibe o wara o daɗe. Faa o daɗe. Nenne du, tawi aɗa weltiri, aɗa seyori ɗum jaati jaati. No haani. Neɗɗo janngini taalibe, o heɓi anndal, o daɗi ɗum, yo seyo mobbo o faa hannde, sabu nde wiya hoto itti fu nokku maani. A jibini ɓiɗɗo, o heɓi martaba, o ɓuriima, faa hannde yo moƴƴere. Nenne Tabital Pulaaku nde, kala waalde nde ɓe njii, ana tewta faa immo ɓe mballa ɗum. Nenne fay gooto du gonɗo ɗo, pati innda waalde hono banngal wiyanoore pulaaku Mali so wonaa Tabital Pulaaku. Fay gooto wiyanta pulaaku so wonaa Tabital Pulaaku. Ka gooto fof ana waawi wiyande e ley hono tayre nde woni e muɗum nde, faa ɓura Tabital Pulaaku. Gooto fof ne ƴeewa salla ɓura Tabital Pulaaku. So noon waɗi tan gasa. Allah gaynu. Ya rabbal alamina. Famminike sanne Salif Abdoulaye Sankare. E wakkati men en o ka annda tan wakkati o ka hiɓɓi fa en naati e wakkati goɗɗo e Ousmane Samba Sare. Jooni konngol maɗa cakkitol e dow hono ko kalɗen e muɗum ko. Sabi ko kalɗen e muɗum ko hannde fuu hono ko yimɓe heewɓe jaltata sana kolla wiide wakkati fuu pulaaku o hawra e nanngondira ni e ni ngaɗen, ni e ni ngaɗen. Hoɗum konngol mbaajotoɗaa min hannde ko min mbaawi nanngude? Bon, konngol am ñande wonde yalla ngol ɗo konngol ana yoppe. Konngol am cakkitanol tan fewtude e mi jaaboto mo kanko Salif Sankare o seeɗa. Ɗum woni hono Tabital Pulaaku. Tabital Pulaaku ɗum mbimi yimɓe, yimɓe ndonku faam. Tabital Pulaaku wonaa waalde hannde pulaaku. Yo leydi pulaaku noon. Jooni Mali, Mali, Mali men en fuu. No woni. Siin o fuu, Mali o Mali mum noon. Ka parti ŋaaji ana ngoodi heen. Omo fana jogii parti mum, ana siina faa parti mum o daroo du. Baale ɗe yo parti noon. Leydi ndi woni Tabital Pulaaku. leydi fulɓe, yo Tabital Pulaagu. Nganɗo waalde fof, so a ƴeewi waalde mum kañum tan. Waalde Boori Jallo, waalde Ousmane Samba. Nde Boori Jallo witti fof, waalde nde sankitike. Na so Boori Jallo seli wante e jawdi mum fof, waalde nde sankitike. Nenno baale ɗe yo parti ŋaaji politique ley fulɓe. Homo fof jogii waalde mum tinno, waalde mum nde, nde daro. Ka pati ndaara hono waalde mum nde kina haɓa e Tabital Pulaagu. Sabi Tabital woni leydi ndi. Ɗo kam mi ɓeydanan mo en seeɗa, yimɓe ɓe paama ɗum. A faami, sabi Tabital fay gooto jeya. Hannde aɗa toon, suba goɗɗo an to waalde ma nde mbitɗa fof, waalde nde sankitike. Ɗum c'est une continuité, fay se hooreejo o. Voilà, wona hooreejo o noon. Wona hooreejo o. Pulaaku noon. Huunde nde pulaaku jeyi. Eyyo. Na wona no woodi. Noon worri, ano worri. Nen no konngol am cakkitanol, fulɓe tinno njokkondira. Ɓe tinno, ɓe njokkondira, ɓe njaɓondira. Hono homo fuu sela wiide so wonaa miin. Darja ka e innde nde e sinde tabitinde o ɗum man, ɗum ndaarta bonnude hono kawral men ngal, hono dabareeji men ɗi. Aan Boori Jallo a wiyan kina aan tan. Ka ɗum fof ɗum yehi ɗum warti, ngarten e fina tawa men o tan. So en ngarti e fina tawa men o tan, a tawan aan Boori Jallo so a murti tomon to won mbaawɓe haalde e ma. A tawan kanko Salif Sangare so o murti Gimballa to, a tawan Gimballankooɓe mbaawɓe haalde e makko, fay so mo naayi e urul ɓe seeɗa. O urullo ni. Ayo, o urullo. A faami? O Gimbalanke o urullo. Donc hono ni, so en ngarti e fina tawa men o fof, inchallahu ko ndaarten ko fof yuɓɓondiran. So ɗum yuɓɓondirii fof, fay huunde en mbaawaa ndaarde ko en keɓata. Sabi nde Tabital Pulaaku watte nde ana naawi sanne. Yimɓe wonɓe Tabital Pulaaku ɓe du yo ɓe nganano yimɓe jogiiɓe semmbe. Ɓe yimɓe tan hawruɓe wakkati mum o ɓe ngaɗi faa jogiiɓe semmbe ɓe ngari mbii kamɓe kam ɓe mbaawaa fi. Faa hannde mo njiiɗaa fof wiyan kañum moƴƴin Tabital Pulaaku. Sanne. Nenno ɗum walaa so wonaa dow kawral. A faami? Jooni aduna, aduna o yaaji, ko waɗi faa nokku maani a yiyan ɗo wakkati gooto. Nenno haalooɓe e WhatsApp ŋaaji kañum e ɗumaani ɓe ɗo ɓe tinno ɓe mballa leñol ngol. Pati ɓe caaka leñol ngol. So a nani ko ŋarɗa e leñol, ko waawi waddude torra e leñol fuu, a haanaa neldude fay gooto sakko nelda e baali. Taƴoral. Aɗa haani reende o ka, so a maati kalɗo o du, kalda e mum. Ɗum yo ella noon. Kalda e mum. Maani, huunde maanire haanaa waɗeede, neɗɗo haanaa haalde nde sakko haalande e baali. Nenno ɗo, miɗo waɗa noddaango feewde e sakiraaɓe men haalooɓe e WhatsApp ŋaaji. Won ko ɓe kaalata torra tan waddanta en. Nenno ko waddanta leñol ma torra, a haanaa haalde. Sabi so leñol ma heɓi torra, a heɓi ngel. A heɓan heen ngel. Sanne. Voilà, nden ɗum woni konngol am cakkitonol feewde e kala mbiyo mbiimi e mbiimaami, wona e radio, wona e télé, wona e média ŋaaji gartuɗi. Homo fof ko haalata ko tawi ko waawi wallude leñol ngol walla leydi ndi. Ɗum ɓuri nafde en, dina haalaaji ɗi nafata en. Voilà. En nan famminike sanne. E Salif Abdoulaye Sankare, aɗa jogii konngol cakkitotol ngol faa mbaynodire? Wallay miɗo jogii konngol cakkitol. Mi yettete aan Boori Jallo o, mi yetta Ousmane Samba Sare e hakkillaaji makko lobbi ɗi mo hokki ɗi. Mi yettan heɗotooɓe en ɓee du. Mi yettan banngal hono leñol pulaaku fof e tinnaareeji muɗum. Fulɓe ana jogii yimɓe ñaɓe ñaɓe mawɗe, tinniiɓe, ngattooɓe jawdi muɗum e dabareeji muɗum e hakkillaaji muɗum fof e leñol ngol e leydi ndi. Mi yettii ɓee du. Nden hono faa hannde, hono ko mo wii ko, gooto fof heɓata, herta yimɓe tinndondira. Gooto fof ana jogii no tinndinirtee, gooto fof ana jogii tinndinooɓe. Nden hono so en njokkii eɗen tinndondira, eɗen mballondira tan, kuulle ɗe fof ɗe gasa. Kuulle ɗe walaa hono banngal kuulle ɗe ana waawi taweede wakkati e wakkati fof ɗe ko ooñi. Mais so en mballondirii tan, fof dartoto. Nden mi yettii on fof, mi yettii heɗotooɓe Pinal TV, hooreeɓe Pinal TV, e tawateeɓe ana keɗoo Pinal TV, tawateeɓe ana ngolla Pinal TV, on fof on njettaama. E min ka ɗum woni heen konngol am cakkitol, mi salminii on sanne. Faydi sanne. Aywa, e banndiraaɓe tedduɓe ƴeewooɓe Pinal TV, ɗum ɗo wonnoo ko kebdunoɗen hannde e sakiraaɓe meɗen, ɗum woni Ousmane Samba Sare he Maabo Pulaaku, kañum e Salif Abdoulaye Sankare. Kanko Salif Abdoulaye Sankare o ndulla o, yo o jaayndiyanke noon innde annde hannde, dokko kabaruuji e fulfulde. O taalibo Qur'aana du, ndenno ɗum du taalibaaɓe ɓee ɗo fuu ana anndi mo, omo anndira ɗum ɗon du sanne. E banndiraaɓe tedduɓe, en paŋino e toɓɓere meɗen hannde banngal hono kawral pulaaku. Ɗum ɗo woni ko kalɗen e muɗum, yalla fulɓe ɓe ɓe kawrina, na ɓe kawra. E haalaaji maɓɓe ɗi fuu ko ɓe ndokki en, ndenno e hakkille pulaaku ana hawri. Jooni noon hatta ɓii Aadama kiɓɓal Allah tan woni hono ko woodani, ellaaji woni hono ko tawetee heen. Ɗin ɗon ellaaji ana mbaawi heɓɓiteede e dow hakkillaaji e fewtude du e fina tawaaji meɗen. E ley yewtere meɗen nde, haala Tabital Pulaaku semmbinike heen sanne. Ndenno walaa ko waɗi ɗum, se wanaa hono senndude kosam kañum e ndiyam yaafa. Sabu ndiyam ana ley kosam. So a wii fa itta ndiyam ɗam ley kosam ɗam fuu, so a tinnaaki kosam maaɗa ɗam bona, a heɓataa ndiyam tewtotaaɗa. Sikke fuu walaa heen. Ay, ndenno ɗum ɗo saabi se haala Tabital Pulaaku heewi ley heen. A haalta haala Fulɓe, se joppa haala Tabital Pulaaku. Sabu Fulɓe ngoni Tabital Pulaaku. Allah hokku en faamu lobbo. Banndiraaɓe, ɗum ɗo wonnoo ko min keɓaninno on hannde. On njettaama sanne e tawdeede e Pinal TV. Allah hollu en jeɗɗire waroore. Kasindinɗo e téléphone kantiiɗo mo heewa kaalisi fuu yotto to Koola Jara. Koola Jara jeeyoowo telefooji dabanaani Bamako baŋŋe Kolomba Da. Si qualité ŋaaji telefooji gooduɗi hannde ɗi fuu na keɓee to makko. Telefooji si marque ŋaaji ɗi fuu ana toon. Samsung, Tecno, iPhone, faa yottaade qualité ŋaaji goɗɗi kesi gooduɗi hannde ɗi fuu ana toon. Telefooji Koola Jara ɗi Dubai direct faa Bamako. So a yahii to makko to, a yawataa fey kanko Koola Jara. Koola Jara e miiraaɓe muɗum no mbiruɗen nani dabanaani baŋŋe Kolomba Da. Numéro bitigi makko, numéro 8, ɗum woni bitigi o. Kanko Koola Jara, numéro téléphone 76 77 16 44 na 79 14 18 52. So a soodi téléphone, ana écran muɗum ana signa, na téléphone, so a naati e connexion, ana wula taw wonaa to Koola Jara coɗɗa. So a soodi to Koola Jara, téléphone maaɗa wulata, écran muɗum signata. Siinu yottaade to Koola Jara. So tawi seeɗa seeɗa coodirta, na coodoowo doƴƴere, ɗum woni en gros e détail, fuu Koola Jara ana yeeya. Kasindinɗo e telefooji kala gooduɗi hannde ɗi fuu, so a yottike Koola Jara, a nimsata. Dubai direct faa Bamako. Koola Jara ittani en dukkuru téléphone.